Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawa Pindi TV min calmini on no mbawɗon wonde dundi baba dama nde kala min bismi mon kelle gadande roɓinde jayndi alkamisa sappo e tati lewru février 2025 bisimilla wona kelle gadande roɓinde jayndiji puɗɗortoɗen ko jayndi gendira leydi Sénégal ɓe gardi koye on rapport Cour des comptes witno noon e finance publique 2019 31 mars 2024 ɓe garti jayde Le Soleil hiide le rapport des anomalies et des irrégularités horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Sanga Batu Diagorde ɗum ɓangingol on rapport ko holliti noon ne wayno ko ɓuuri yawde yaccade ma wayno ɗen ñawanɗe mbawa safrede kono kadi men ɓe ganduɗa ko kay tigui jilla e ɗen caɗele ɗe ganduɗa ko teskade to banggue faggudu leydi Sénégal ma mbawa notade lawol Abdou Karim Sok tawi koye spécialiste fannu yanke to banggue faggudu holliti alay saago laamu ngu wawa sosde ko yete ko haute autorité de régulation des finances publiques jayde Le Soleil arti hen jayde Walf Quotidien ɓe garti koye rapport de la Cour des comptes ahurissant ɓe yiide jayde Walf Quotidien nde wano de on rapport ɓangingol mum hokki gonga omo ganduɗa ko mawɗo jagorde Ousmane Sonko Macky Sall mo ganduɗa ko kay tigui joguino laamu ngu e ɗin duuɓi jawtuɗi ɓe garti yiide wonande ne wayno rapport o yeddi ne wayno hani kono kadi ne wayno ha joni labbitini golle ɗe ganduɗa noon ko kamtorinde to banggue faggudu leydi Sénégal no ɓe joguirno leydi Sénégal to banggue faggudu kono ɓe garti e to banggue wonande ko wiyete ko dette de l'administration centrale ne wayno noon abbi koye caɓanɗe jeenayyi piccal caɓanɗe jeegom e jeeɗiɗi e nder temedere kala to banggue koye wiyete ko PIB produit intérieur brut kono ɓe garti e sappo e joyyi ujunere milliard coopérative men franc CFA tawaɗo e compte personnel mo trésor général jayde Walf Quotidien arti hen jayde Sud Quotidien ɓe garti koye finance publique la Cour des comptes accable la gestion de Macky Sall Cour des comptes ne wayno ɓangingol ne wayno on rapport ɓe garti noon e baɗe ɗe ganduɗa ko kamtorinde e jogogal ne wayno to banggue faggudu leydi Sénégal e laamu Macky Sall ɓe garti noon e caɗele to banggue jerodiral ha joni copareje chiffre uji ɗi ganduɗa ko laamu Macky Sall ko haalno e oɗo rapport ko yaltini ko to banggue nebbiso mum ɓe gartini hay banggue wonande jeeyi ngaalu leydi Sénégal hani no to banggue wonande ɗum ɗo ko ɗum gueɗe rendiyankoje ɓe garti hay ko nandi e ko yotno to banggue dette leydi Sénégal hande oɗo saaha tolniɗo e caɓanɗe jeenayyi piccal caɓanɗe jeegom e jeeɗiɗi e nder temedere kala ko yete ko PIB saabi laamu ngu arte yiide wonande ɗum ɗon saabi batte leydi Sénégal to banggue copareje eurobond kono kadi FMI e dartingol jungo mum to banggue ñamande ɗo e nder leydi Sénégal saabi gouvernement o holliti wonande ma huccodir e jandiyankoɓe hande sanga 16h jayde Sud Quotidien arti hen jayde Les Échos ɓe garti koye Lat Diop Dumbaɗo saabi kamɓe ɓe ganduɗa ko avocat ji makko ne wayno mbaɗi ɗaɓɓere to banggue ko yiyete ko liberté provisoire ni o wona koɓe mbiyata ko to banggue contrôle judiciaire walla ko yiyete ko bracelet électronique jayde Les Échos arti e Ousmane Sonko ɓangingol on rapport Cour des comptes ɓe kolliti mo ganduɗa kañum gonɗini jaltal Ousmane Sonko to banggue wonande caɗele faggudu leydi Sénégal Youssou Diallo tawi ko fannuyanke to banggue faggudu holliti ne wayno saaha ko caɗele tigui walla hani ko haame nanguimo e on rapport ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni les membres des Cour des comptes poti ko déɓisonde e wayno ngal gollorgal sibu ne wayno ha joni kormaki golle mumen Pape Malick Ndour mbiɗo wonande ko ɗum manipulation e ɓangingol on rapport Cour des comptes jayde L'As Quotidien ɓe garti koye alhaali Farba Ngom hande o mo huccodir e yesso ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni pôle judiciaire financier yiide jayde L'As Quotidien ses partisans en bouclier ɓen ɓe ganduɗa ko yitɓe yadiɓe Farba Ngom dokkodiri adi toon to pôle judiciaire financier moɓodiral mumen gam nagorande Farba Ngom député maire de Agnam ɓe garti noon e ɓangingol on rapport dodi nebbiso Cour des comptes ɓe kolliti noon ne wayno caɗele tawede toon to ministère des finances et du budget la malaise de Cheikh Diba jayde point actu ɓe garti kon on rapport ɓangingol rapport Cour des comptes ɓe garti noon e caɗele tawade hen to banggue faggudu leydi Sénégal saabi jayde point actu holliti Abdoulaye Daouda Diallo ko poɗɗo yaltude wawde famminde rendo leydi Sénégal kono ɓe garti e sappo e joyyi milliard coopéraji men franc CFA tawade compte personnel mo trésor général kono kadi ɓe garti e laamu
laamu ngu kuutirgol koppareje jonde ngam tawi noon gona jamirade ngam yobde ben ɓe ganduɗa ko fournisseur en ɓe ganduɗa ko ɓe gollotono kono ɓe garti e Macky Sall mo ganduɗa ko gaccuɗo binoɗo wonande yimɓe mum wonande habrude gacciɗo ñamande tawi ko yiyete ko dette gabbiɗo e nder temedere kala capanɗe jeegom e joyi piccal jeenayyi e nder temedere kala to banggue PIB oɗo rapport ne wayno yeddi kan haala yiide wonande to banggue deɗo abbi koye nder temedere kala teɓanɗe jeenayyi piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e nder temedere kala ko yiyete ko PIB produit intérieur brut. Jainde l'observateur ɓe garti koye la cour des comptes mais tout ni cour des comptes ne wayno oɗo saaha labitini gueɗe ɗe to banggue nebbiso mum arti e caɗele faggudu teskagu hani e bonnere e laamu yawtugu ngu hani e jeeyi rendo mo ganduɗa laamu ngu yeeyi ɗum e koppareje ɗe ganduɗa ko rendo dirtinade. Jainde l'observateur arti hen kono ɓe garti e duttugol mo ganduɗa ko guitariste Youssou Ndour Djimi Mbaye duttaɗo teddungal ko wayno Youssou Ndour Baba Mal e Oumar Pène. Jainde l'observateur arti hen kono ɓe garti e ɓatake ɗiɗaɓo mo ganduɗa ko on sande janggoto université Gaston Berger mbo Saint-Louis windi ɗum fewde sehil mum biyeteɗo Mame Diarra. Jainde l'observateur arti hen ɓen jainde le témoin quotidien ɓe garti ko e maquillage des finances publiques yewtino haali faggudu leydi Sénégal ene ɓangingol rapport cour des comptes caɗele ɗe ganduɗa ko taweɗe hen hani e jeeyi rendo no ganduɗa ko jeeyaɗo ene jeeya hen koɓe mbiyata ko hani ne wayno building administrative gonnoɗo ex palais de justice ɓe koliti noon wonande ɗum ɗo kala ko gueɗe ɗe ganduɗa yaa koye laamu Macky Sall kono ko abbi e 19 ujunere milliard e koppareje men franc CFA ɗum woni ko laamu leydi Sénégal jogui to banggue wonande e ñamande kono ɓe garti alhaali Farba Ngom hande o bon huccodir e ɓen ɓe ganduɗa ko woni les juges d'instruction ɓe pôle judiciaire financier ɓen ɓe ganduɗa ko yadiɓe Farba Ngom dokkodiri toon aadi ngam wadde moɓodiral wadde soutenir Farba Ngom député maire de Agnam. Jainde le républicain ɓe garti koye la cour des comptes confirme Sonko cour des comptes arti e hokkude e gonga Ousmane Sonko do banggue ayaw faggudu leydi Sénégal bonnere tawande hen e laamu yawtugu ngu kono ɓe garti omo ganduɗa ko Youssou Diallo président du club Sénégal émergent holliti noon ne wayno ko sunu wonanimo ko sunu wonanimo e leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko kayti goni membre jeenoɓe e nebbiso on rapport cour des comptes wasde wadde golle mumen hani wadde ko ganduɗa ko ne wela ngoɗo laamu joɗigu jainde le républicain arti hen ƴeewen jainde l'éveil ɓe garti koye situation des finances publiques ɓe garti koye ce que dit le rapport de la cour des comptes ne wayno yiide jainde l'éveil ne wayno on rapport gonɗini jaltal Ousmane Sonko to banggue gonka faggudu leydi Sénégal ɓe garti noon les révélations de Sonko confirmé gal jaltal ngal Ousmane Sonko halno to banggue gonka faggudu leydi Sénégal gonɗini ɗum on rapport cour des comptes kono ɓe garti kanko hoorejo leydi ndi ne wayno arti e kan haala e Sanga Batou Dia gorɗo holliti ne wayno laamu ngu ma toppitoɗen gueɗe kono kadi ɗen ñamande teskade hen hani e perguite tawade e on ne wayno gonka no ɓe jogorino leydi Sénégal to banggue laamu jawtugu ngu ɗum ɗo kala ma wonko laamu ngu toppiti ɗum jainde l'éveil arti hen. Jainde le quotidien ɓe garti koye publication des chiffres du rapport ɓangingol on rapport cour des comptes garti la cour des comptes de Macky les comptes ɓe garti noon ko e jofade mo ganduɗa ko kay wonno hoorejo leydi Sénégal Macky Sall to banggue jogugol mum laamu haɓude tengtude faggudu leydi Sénégal ɓe garti ko de gros écarts contre les chiffres de la dette tawi noon ne wayno jerodiral mawgal to banggue chiffre uji walla mbiyen koppareje leydi Sénégal ñamande ganduɗa ko jogonode e ko halno laamu Macky Sall e oɗo rapport mo ganduɗa ko jaltuɗo ɓanginaɗo hanki o kolliti wonande to banggue ñamande leydi Sénégal e ndem temedere kala ko capanɗe jeenayyi piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e PIB produit intérieur brut saabi kanko hoorejo leydi ndi o holliti ma ɗen ñamande cafre kono kadi alay saago ɓe mbawa waɗa ko yiyete ko mesure de conservatoire et correction wawde safrude ɗen caɗele kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tuuma nangude ko yiyete ko dirtinde jeeyi rendo mbawa toppitede jainde le quotidien arti en kono ɓe garti e Farba Ngom hande o jour de vérité ñalawma gonga Farba Ngom hakkude mum e ɓe ganduɗa ko kayti goni ñawoɓe pôle judiciaire financier kanko Farba Ngom ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe makko mbaɗi toon moɓodiral ngam wadde soutenir député maire de Agnam. Jainde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ɗum woni komin doɓinomode kelle ganare roɓido jainde je subaka hande o min dokka on aadi aljuma paado so hawre welede Allah.